lele yo jere jere lele yo jere jere banana goto wadona wurani ayonde e fuɗɗorade e inde geno kisɗo kisnuɗo kisnowo mo kisal ala gaga mum towɗo townuɗo kala ko towi tedduɗo teddinɗo kala ko teddi mo pittali arjugaji gunde tamande mum jiɗo waɗa baɗo wala to assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe yiɓiyankoɓe yewtere meɗen aadi kala ɗon gonɗon ene gonirɗon yo jaam e kisal allah yewne moon yewtere men aadi arti e nder site oɗo internet biyeteɗo Dakar Buzz hande noon e tonggode meɗen 17 jaɓɓi kadi ko goto e ɓiɓɓe leñol ngol no yewtere nde adori e kala e saaha hande noon yewtere meɗen aadi addi kadi koye sifa goɗɗo taw kadi koye mbadi wonde hay sinno kadi yaltani to banqueɗe sifa yewtere meɗen aadi jaɓɓi ko goto e ɓiɓɓe leñol ngol omo notoro Aljuma Sow hande noon jogorɗen yewtude to banggue kadi gurdam mabɓe woni parti Pastef mo Ousmane Sonko ardi e nder leydi meɗen Sénégal hande ko ɗum waɗi yewtere meɗen aadi jaɓɓi kadi to banggue kadi opposition nde wonno kamɓene kadi eɓe jogui hen hakke e nder yewtere meɗen nde Aljuma Sow ko gorko Pastef tawa kadi ko membre du bureau charge de question électorale Pastef ko kanko tigui jaɓɓorɗen ɗo e nder yewtere nde ma en jewtu to banggue kadi gurdam mabɓe Pastef ma en jewtu kadi to banggue kadi actualité woni to banggue kadi joljole joloje ɗo e nder leydi men Sénégal e ɗeɗete balle e ɗeɗete dumunna foof ala tan no mbatten so wona tan dokken Aljuma Sow kadi jittima kadi fottinen tuma kadi ɗaɓɓirdemo gam kadi yewde makko o jaɓani en ɗumen Aljuma Sow calmina bandiraɓe yiɓiyankoɓe yewtere meɗen aadi eyyi Souleymane a salminama a weltanama no fewi eyyi mineni salmina Sénégal naaɓe foof yo Afrique naaɓe o kala mo andunɗani moni yeeɓa télé wiyateɗo Dakar Buzz miɗen ñaago tan baktan men o mo addana Sénégal ko andunɗane ma nafoore tawa hen hay sinno haalde hoore mum wona hunde wemde holi gonɗo Aljuma Sow eyyi Aljuma Sow de ko kamum jogui kala ko fayi a banggue élection a parti o wiyateɗo parti Pastef les patriotes o mo andunɗani kam woni Ousmane Sonko woni e hoore parti he Aljuma Sow noon daña ko saare wiyatede Babak Sérére noon jeeya ko arrondissement Notto Diobass jeeya ko arrondissement département mo Thiès de wonmi duuɓi 6 noon jignaɓam puisque koɓe aynaɓe hen ɓe toki ɓe yeehi saare wiyatede Somone sa nani Somone noon ko hedde Saly jeeya ko département de Mbour eyyi ko ɗon fuɗɗimi école primaire am ɓawti ɗum nde wonmi bac mi naati université Cheikh Anta Diop de Dakar faculté de droit nde wanmi ɗon duuɓi 4 ko hen heɓmi o diplôme wiyateɗo maîtrise en droit mi meeɗi liggade noon a société civile he organisation mbiyateɗo forum civil ko 2016 ko hen natmi e politique ko hen fottitmi yo o wiyateɗo Ousmane Sonko waktadinmi yo mum de d' accord ɗen min e mum ko hen natmi e parti he totti kam noon kala ko fayi élection guila nden ha joni meni hen miɗa yahna miɗa du'o noon ɗum andunɗani ko ɗum ɗaɓɓateno politique woni heɓde lesdi ndi pour change de Sénégal change de Afrique Allah waɗana amen ɗum ko adi foof holko woni Pastef holko soomi hen inde nde e to banggue fira mum ha bandiraɓe ganda holko woni Pastef eyyi Pastef kam sa ɗum nani ɗum waɗi ko baɗe ɗiɗi woni go nder Pastef o hoore ɗum sa ɗum firti ɗum tekkitka ko a jolfo woni wakkirlade si tawi ko français noon sigle o mo tottatma ko patriote noon sa nani patriote woni mo andunɗane ko jiɗɗo lesdi mum ko ardinɗo intérêt lesdi mum a kala ko andunɗane moni hen patriote du Sénégal woni patriote heɓe Sénégal leydi Sénégal pour le travail l'éthique et la fraternité donc Pastef woni fedde patriote heɓe Sénégal ɓe yiɗɓe Sénégal ɓe ardinɓe Sénégal ardinɓe intérêt Sénégal a kala ko ɓe waɗata e si woni aussi yimɓeɓe andunɗane heɓe ardini liggey heɓe gumi liggey woni aussi yimɓeɓe andunɗane heɓe waɗi ko tubako wiyata ko éthique heɓe fonki konngol mumen kala koɓe meeɗi ɓe wi ko ɗum ɓe waɗata ko ha go nder ɓe meeɗata ɗum accude ko hen ɓe wonata Pastef aussi go nder mo en toon taw ko tubakoɓe wiyata fraternité noon woni ɓe andunɗane
ɓe heɓe nanodiri heɓe wondi pour wadde feere ɗum annduɗan ɗum ɓe gumi ɓe waɗa feere ha wona ɗum tegoto eyyi donc sa nani sa yi noon inde yahri noon ɗum tigi ko a ƴewtinade nde annduɗane de arɗen a politique en ƴewtinima ɗum a langu Sénégal par ce que ƴewtinɗen ko gila 1960 haade parti o société en 2014 wona gandal manki Sénégal wona jawdi manki Sénégal wona sénégalais ɓe yiɗɓe Sénégal manki ɗum isi ɗum manque ɗum Sénégal ko ɗin valeur aji annduɗani an ɗi tawa nder inde parti men ko wayino éthique ƴewtiniɗen ko sa rartidima no politique yahrini Sénégal ko yimɓe ɓuuri ko yiide souvent ɗon woni ko neɗɗo konngol respectulle konngol ma na satti hannde e politique ƴewtiniɗen ne Sénégal aussi si tolnima ɗo ɗo tolni hannde lesdi wandi ɗu lesdi Corée du Sud te annduɗani Corée du Sud en 1960 minen maɓɓe jidduno niveau de développement ɓe yeehi ha ɓe daɗi amen ha kala ko woni hannde portable walla télé walla frigo ko heɓe waɗata ɗum exporté au Sénégal minen jagguɗen ko par ce que liggey yimɓe wasɓe liggaki ɓe annduɗani heɓe foti pour Sénégal naɓe liggo woni politicien ɓe wona gollaɓe ɗum taki wiɗen yo en wat feere ha ɗin valeur aji ɗi arta lesdi he ha Sénégal naɓe hanti ɓe guma ko annduɗani ɗum woni liggey ko lesdi ko waɗata ɗum développé wona cakan wona haala ɓola isi ko gollude ko yiɗde leydi ma mais aussi ko tegde ko waɗdu manam sa ƴetti engagement waɗamo respecté ɗum wiyaten éthique ɗum noon ɗum woni e keeci indene annduɗani hene woni Pastef nde tegi ko a wurtinde valeur aji ɗiɗi annduɗani heeɗi taniraɓe e accunoɗo te en ƴewtidima ne ɓe waɗatɓe politique o Allah no seedi sa rarni noon affaire o yahrini anda ko wayino éthique ko wayino travail wona ko annduɗani hene waɗi intéressé gonga bandiraɓe tigui rigui paami tigui rigui Pastef ko somi e inde Pastef ko waɗi foof to banggue actualité o nde wonno onon so tawi neɗɗo huccitiri moon tan ko banggue kesamago e nder leydi men Sénégal huccite moɗon remaniement fode 3 jours remaniement fode 3 jours gouvernement ala e nder leydi men Sénégal holno jangguiɗa ɗum holno jiiruɗa ɗumen eyyi aɗa andi remaniement waɗono o mo yiiɗen het canki wona ko kisɗi a Sénégal sa ratidima histoire politique Sénégal gila Senghor rewi Abdou Diouf ha Abdoulaye Wade ha hande o wiyateɗo Macky Sall ko noon affaire o feeri yahru ɗum ƴewtiniɗen woni ko à chaque fois gouvernement o naati a caɗele mamo wat feere ha mo usta doole opposition mamo wat feere ha mo nokka opposition mo wattoro pour mo ɓesda doole hemo woni ko noon ɗum ratiniɗen ɓuri ko hen heewde ko wayni si ɗum woni wona intérêt lesdi ndi taki ɗum ɓe waɗi ɗum par ce que de Abdou Diouf natnata Abdoulaye Wade ɓawti ɗum de président Senghor natnata o mbiya annduɗan kam woni Abdoulaye Ly yo Amadou Makhtar Mbow yo professeur Assane Seck heɓe jeyano pra Sénégal wona intérêt Sénégal takno ɗum noon ɗum jeeya koko annduɗani ko ɗum ɓeɓe mbiyaten systéme o te ɓe woni taniraɓe président Senghor yo président Lamine Gueye heɓe jogui lesdi depuis 1960 ha joni ko ɗum ko annduɗani ɓe wowno amen ɗum taki de ɗum wiɗi janki ɗum bettani amen par ce que min andino gila 2017 ha janki de annduɗan ko hen président Idriss Seck yeehi tawtoyi président Macky Sall hina amen laɓnone ɓe meeɗa serde heɓe ɗiɗo aɓeni baktana aɓeni wallodira woni ko tan ɓe yahnani gongo hakkudere heɓe yo Sénégal en naɓe sa raari ko wayi noon e ɗum taki amen nadde e politique par ce que wiɗen ko wayi noon hanti fof ɗum gasa ɓawti Sénégal naɓe ɓe yeehi élection ɓe suɓima omo annduɗani ko kamum ardotoɓe ɓe tegi ɗum programme omo waɗi ɓe proposé ɗum foti ɗum wonte ko ɗum moƴƴi a démocratie woni yo laamu yo opposition waɗ opposant yo waɗ opposition waɗ opposé et si affaire o yahari ni ko ɓuri ko hen tak ɗum hawni woni jahgo jaam ma yaha sénégalais ɓe wonta andu hon woni opposant hon woni président e ko wayi noon si woni tan ɗum okkata ko doole parti ɗiɓe annduɗan heɗi wiyate parti extrémiste sa raari hande France parti waɗono parti Front National woodi toon doole addi ɗum woni ko France naɓe jaaha haaɓe anda tan hakkudere PS yo les républicains homo woni opposant homo woni hen pouvoir sa hi Allemagne ne ko ɗum taki parti wiyateɗo AFD teɓe woni raciste ɓe woni ɓe annduɗani ɓe yiiɗa étrange sa yi ɓe woodi doole koko wayni taki ɗum woni ɗum taki minen Pastef na mbiɗen minen koyen opposant ɓe
ko hande ɓurɗen won opposant en yi'ani ko taki ma en ƴimmo on ka yehengol kan Macky Sall par ce que taki ko heddiɗen e nder opposition he woni ne démocratie pour yaha il faut wooda laami wooda ɓe annduɗa ne ɓe woni opposition joni noon wona hay ndigo ko fatɗen hen yimɓe ɓeni wiya ko wayi noon maɗum ustudol opposition minen min gumani ɗum au contraire minen jagguɗen ko ɗum waɗ ɗum heccanki ɗum takat affaire o ɓuura laaɓ hande sénégalais ɓe seeyi ha ɓe suɓo ɓe wodata caɗele pour suɓade omo annduɗani ko kamum ɓe gumi to banggue moɗo mon go on Idriss Seck Oumar Sarr ko ɓe gonno ene jeeno e moɓe to banggue opposition hande mbeɗo oɗon jogui mawɗo hande miɗen jogui mawɗo min ɗum jaggumi yo ɗum wiimi te miɗa hasbi ko sénégalais ɓe hewɓe ko on jiiguɓe woodi hen o wonanɗo hamde opposition wondi hen woɗɓe ɓe annduɗani aussi miɗen ɓe waɗi respect wiyate ko Ousmane Sonko hande de jahɗen élection présidentielle min jaltu miɗen woni 3e o mo annduɗani kam woni Idriss Seck woni 2e si 2e taw yi premier 3e artat wonta 2e élection présidentielle noon sa ƴewtidima ko on woni opposant o ɗum wona minen waɗi ɗum ko sénégal naaɓe wurti noon ko sénégal waɗi hande Ousmane Sonko woni omo annduɗano kam darani opposition joni noon wondi hen woɗɓe ɓe annduɗani aussi koɓe jamboroɓe min yi liggey omo waɗata waɗono yimɓe Halifa Sall waɗono yimɓe président Abdoulaye Wade eɓene ɓini ekko pour dardinde ɗum annduɗani ɗum woni opposition par ce que opposition si wodani tan démocratie wodani Oumar Sarr ketto banggue tawrugol makko ngol hoorejo leydi ndi aɗani Oumar Sarr heɓɓe fof miɗen waɗi vraiment respecte choix ji mumen par ce que ko parti ji maɓɓe ɓe jogui bureau politique ji maɓɓe heɓe hen waɗa réunion ji heɓe waɗa choix ji heɓe min waɗi respecte choix ji heɓe woni ko noon ko ɗum wimama hay ndiga ko ɗum amen ɗum bettani amen hay banggue goto minen gumɗen ko tottirta ko laamu woni liggade pour wodde fedden annduɗani hende dari hende timmi e nder lesdi he mais aussi woɗa miijoji ɗi annduɗani so sénégal naaɓe naniɗi maɓe andu an o aɗa probléme aji maɓɓe hina woni probléme aji ma e ga ani tinno pour addude hen solution aji to banggue clandestin o beele gouvernement o ene jogui hen responsabilité walla ala responsable adiɗo idiɗo o probléme ko gouvernement o et si ɗum wirti gouvernement Macky Sall ɗum sukaɓe sénégal naaɓe waɗi ɗi jamonuji jawtuɗi miɗa wiya tanne ɗum fuɗɗaki heɓcanki guila 2005 ha joni ɓooyi hay par ce que sénégal na ɓooyi ƴettude laaɗɗe heɓe yaha Europe woni ko kay ko ɗi jamonuji ko hen yimɓe teskine lim o joni hemo mawni addi ɗum woni ko sukaɓe sénégal ɓe yakarani ne si ɓe jooɗima sénégal maɓe ɗo tekkini ɗum noon aɗani ko addi ɗum ko choix ji économique bonɗi min ɓooyi wiidene leydi sani yiɗi fewnu a waɗat feere ha ko remate ko lesdi he ɗon lesdi he ko yaltata leydi he ko wayno min en ako way noon waɗa feere ha ɗum waɗe transformé a lesdi ndi tant que minen ƴetta ndema sénégal walla ko yalta ndema sénégal miɗen ɗum waɗa exporté tant que miɗen waɗa exporté ko phosphate men fer men or men tant que eneni continue politique waɗo noon sénégal wodata usine aji ɗi andunɗani heɗi tan wawi réglu probléme chômage omo andunɗani hande hemo teska joni noon ɗum wonani prétexte min waɗani encouragé suko goto hena ƴetta laaɗɗe par ce que aɗa andi ko jaggumi hande probléme sénégal wona tan probléme wodde ɗo andunɗani ko ɗon gollata sukaɓe sénégal yo sukaɓe afrique ɓe foti ko andude hande probléme mabɓe iɗen o woni leadership politique o wonɗo hoore leyɗi men ɓe ardiɓe lesdi ndi systéme politique o wonɗo ɗo tant que en ittanimo ɗo suka sénégal suka afrique feerata wod yakar walla feerata wod ɗo andunɗane ma waw ɗon formation omo waɗi ma wawmo ɗon naftor walla anniye omo waɗi pour darnude entreprise makko ma wawmo ɗon darnu pour wode hen ɗum andunɗan ko ɗum yakore hen donc hare nde hande foti wonko kala suka afrique kala suka sénégal mbaɗen feere tinnoɗen wakkirloɗen ha ɓeɓe andunɗan heeɓe woni hoore leyɗele men teɓe tegani ɗo politique économique moƴƴo waɗen feere hono waɗ ha élection ngaji garowɗi waɗen feere hollen ɓene min wondani amon noon andunɗan ko noon jogorɗon leydi men ko ɗum woni hare nde ko ɗum noddaten hande sukaɓe sénégal yo sukaɓe afrique to rafi kesso natɗo ɗeɗo balɗe o to banque produit o holno jiira ɗumen eyyi ɗum kam mi woɗɗoyta hen min nani ministre de la santé ministre de l'environnement hene hen woodi aussi enquête mbaɗaɗo hen
wayi kono tan ha joni yimɓe siwa andu ko ɗum addi probléme o ɗum addi rafi o woni tan ko so tawi hina hen woodi ko andunɗa min mi d'accord ani hen woni temps o mo andunɗa affaire o ƴetti ɗum min hasbumi ko ne Sénégal hino foti hande wood laboratoire uji andunɗa ko wayi noon si ari a temps raɓɓiɗɗo ɓe anda ko hoɗum addi probléme o yo hoɗum wawɗen hoɗum woni ñawnogal ngal isi gila affaire o waɗi ha joni hande ɗum timmi presque semaine ko tigui ha joni hettiyankiɗe ministre de l'environnement haali o ministre de la santé ko teskiɗen ko woni ha hande hay goto mabɓe gendarmerie wi haali ko ɗum woni cause ɗi woɗɓe wi ɗum woni cause ɗi ɗum je pense que c'est vraiment irresponsable ko wayi noon en fotat ɗum par ce que saɗa laamu aussi a foti wat ko tubakoɓe wiyata anticiper par ce que wayi noon fotani bettude laamu Sénégal heɓe foti wat préparé pour ko wayi noon si ari ɓe anda ko holko addi ɗum ɓe adda hen safara aussi e nder semaine o Barthélémy Dias e maître Moussa Diop ɓe potidi ɓe kawridi saabu o dumanno foof koye dogoji jamma e ñalawma so ɓoyki yiiɗe holko Ousmane Sonko joue hen eyyi Ousmane Sonko ɗum joue hen tan ko ɗum anduɗani ko ɗum fadate a julɗo a gumɗo Allah par ce que sa dartidima iɗane yimɓe wiyatano Ousmane Sonko ko neɗɗo bone ko neɗɗo waɗɗo radical yaltiriɗo naatiɗo ko neɗɗo waɗɗo violent hay so tawi ɗum wona gonga par ce que mino ɓaɗiɗo Ousmane Sonko mbiɗa andi ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo woɗɗo ɓernde yajde eyyi si hande noon si jamanu yeehi ha on dari darde nde andunɗani si probléme hakkudere opposition yaha hen kosɗeɗe andunɗani ma jaam artu hen ɗum en fotani wadde ko wona ɗum waɗen ɗum hen he félicité anden ne ko ɗum fadaten neɗɗo mo andunɗani a moni faaɓi pour laamade leydi ndi par ce que ɗum citoyen ɓe fadata laamu woni ɗe tati il faut wonamo andunɗani si ari ma wat développe lesdi ndi il faut wonamo andunɗani si ari ma jaam ar wona aussi mo andunɗani si ari ma wat feere ha sécurité citoyen ɓe waɗa ɗi assuré si tawi noon kam si wa jogade lesdi e si amoni hollira comportement ji ɗi andunɗani heɗi aɗini artira jaam a nder opposition e nder lesdi he ɗum wona andunɗani en wona fota wadde ko wona weltade hen eyyi joni noon woni ko ɓen ɗiɗo ko yimɓe ɓe andunɗani ko yimɓe ɓadiɓe ɗum ko yimɓe ɓe andunɗani ko yimɓe ɓe nanodiri donc si ɓe woodi probléme am hekkudere mumen heeɓe ɗiɗo kam yeehi hen kosɗe jaam ɗum ko ɗum ko normal eyyi surtout ko ɗum andunɗani ɗum Moussa Diop sukkirno Barthélémy Dias ko diffamation e ko wayi noon donc ɗum ko quelque chose de vraiment personnel si tawi ala koɓe goni e defde tan e nder mabɓe ɗum kala ko ɗum wawi wondal si en hen tollima inchallah ma Sénégal naaɓe andu ko woni hen ko woni keeji kala ko wawi won yo yimɓe andune kala ko foti waɗe tan ma en ɗum waɗde ɗum foti waɗayde to banggue élection ngaji présidentiel caggal ne perduɗon ɗumen kadi oɗon padno élection ngaji local ɗi ɗin tan ɗi dirtine beele kadi oɗon jogui hen jorto eyyi aɗa andi ni no laamu o waɗata yo ko yimɓe wiyata ko calendrier républicain wona ko ɗum fatnoɗen président Macky Sall yo ɓe wondi aɗa andi démocratie si démocratie yeehi ha watani respectu dateji élection mum on démocratie mo ruttikeji e simo avancani par ce que président Macky Sall de folaten ɗum en 2012 fatnoɗen ko mum ɗon andunɗani ɗon tawi démocratie Sénégal kamne waɗa hen ko andunɗani maɗum tak on démocratie mo yaaha yeeso e si sa rartidima ɗum woni bolli tati heɓe waɗa reporté élection ngaji ɗi sa hettima hettiyanki o ministre de l'intérieur Antoine Diome a konngol mum a fahmatne o amoni yaaha kosɗe waɗde kadi reporté élection locale uji ɗum noon addi ɗum rakko woni ko heɓe ɓe siwa par stratégie maɓɓe ɓe andunɗani heeɗi waɗno en 2017 pour wadde député ɗiɗi ɓe woodi yo stratégie o mo ɓe waɗi en 2019 e si hinami laaɓine kala de ɓe pari stratégie maɓɓe maɓe wat convoqué scrutin o woni ko noon sa nana nder haalaji maɓɓe ɓeni wiya ko opposition lamdi yo en mbaɗ audit yo en mbaɗ évaluation mbiɗa wiya Sénégal naaɓe tan ko opposition lamdi walla ko haala ha d' accord a togo dialogue politique wodani ko tubakoɓe wiyata valeur juridique manam président wa hen yaɓɓude pour waɗa reporter élection ji par ce que sa yaha nder code électoral ɓe wi ko omo andunɗani ko kamum wiyata honte élection aji ɗi dañata ko président de la république ko kamum foti ƴettude décret te on décret sinamo ƴetta waɗani obligation pour wiide lamdotoma Samba walla ma Demba
nden siɓe ari ɓe dari ɓe wi ko opposition lamdi ɗum taki il faut waɗen ɗum ha paren si en yo élection ɗum tagani e lawol ɗum lawol wi sen toon tolnima yo président ƴettu décret yo élection aji ɗi ko jour naggam ɗi dañat ɗum noon si ɗum wonani ko responsable goto tan wawi wonde wona opposition wona classe politique ko président Macky Sall woni ko noon fof Sénégal naaɓe andane calendrier électoral calendrier républicain ko way noon wona tan baɗe opposition ko ɗum une question citoyenne transpartisane question mo andunɗani mo dépassima classe politique ko Sénégal naaɓe foti darade ɓe waɗa obligé omo andunɗani kam woni laamu Sénégal gouvernement Sénégal yo respecte ɗum andunɗani ɗum woni calendrier républicain ko noon tigui yo laamu leydi Sénégal waɗa respecté calendrier républicain to banggue kadi ha joni Ousmane Sonko mo hi waɗde sortiji waɗa attaqué holko saabi ɗumen beele ko onno wonɓe caggal makko ɓe duñatamo walla ala kanko tan jogoto yiyande waɗde sortiji point de presse aji e ko nandi hen e aɗa andi Ousmane waɗani attaqué hay goto hay Ousmane ɗum waɗata sa yeehi a démocratie ko ɗum tubakoɓe wiyata interpellation publique manam an ministre a tottama responsabilité ya jogo fof ko faye walla a banggue jangde en walla fof ko fayi a banggue lawol walla ko fayi a banggue min en ko way noon si tawi minen min waɗi enquête aji men ha min yiine wodno yahnirɗa hen anduɗa wona ɗon fadetenoɗa ko devoir opposition par ce que wona hay droit ɗum ɗum Ousmane Sonko waɗata ko devoir par ce que sa darni parti politique ko contrat rewi hakkundere ma yo Sénégal naaɓe wiiɗa ko nder on contrat an opposant o ma darono Sénégal pour laamu o mo andunɗani hemo woni ɗo mo respecte intérêt uji Sénégal donc on laamu simo respectani intérêt Sénégal an opposant o fotɗa wadde darade pour wiide Sénégal naaɓe min de ɓawtiɗe ƴewti waɗmi enquête aji men ako way noon laamu Sénégal noon mo yahrini affaire Sénégal o wonɗo faleme wona noon mo fotno hen yahnirde par ce que wona ɗum woni intérêt Sénégal wona ɗum kodde min haali Ousmane Sonko ɗum waɗata ɗum ko c'est le rôle d'un opposant waɗani attaqué hay goto minen min wodani probléme personnel yo Macky Sall feera amen wat personnellement ko annduɗani ɗum metti heɗu amen muusi c'est vrai riwi Ousmane Sonko toon ko liggotono te tagani ɗum ako tiiɗi c'est vrai waɓe no jeeyaɓe men liggotoɓe laamu he hande ɓe wodani promotion to ɓe liggoto ɗum amen ɗum waɗa e si ɗum wirtima ne affaire o ko politique tan ɓeɓe andunɗani heɓe jogui responsabilité destin Sénégal sen yiine ɗo ɓe huccini Sénégal moƴƴani c'est normal min jalta min waɗa conférence de presse min holla Sénégal ne laamu o noon mo yahnirta ni wona noon mo foti yahde joni noon ko heddi ko hen ko Sénégal naaɓe foti darde nden andunɗani ma laamu o respecte mandat o mom andunɗan ko hemo population tottiɓe ɓe waɗna ɗum andunɗan ko ɗum lawol wi yo waɗa to banggue Guy Marius Sagna e Barthélémy Dias kamɓe ɗiɗo ɓe hakkude Ousmane Sonko beele wonko ala tan ko woni hakkude maɓɓe tan eyyi aɗa andi waddiɓe yo Ousmane Sonko woni ko heɓe foof ko opposant sa wi opposant noon woni mo andunɗani jiiɗani jiigu yo laamu leydi ndi eyyi ko ɗum tan wadde amen ɓe woni yimɓe ɓe andunɗani noon koɓe jammoroɓe par ce que sa ƴetti waɗono Guy Marius Sagna yeehi kaso boli kewɗi e sa ratdima ha ko nder ko naɓi ɗum ko kaso wona intérêt hoore makko sa ƴetti waɗono Barthélémy Dias président Macky Sall waɗi feere pour heɓe ɗiɗo ɓe golliɗa e si kam dari ko darde wadde opposition donc yimɓe waɓe noon minen e mabɓe jiiɗi jiigu a opposition no foti yahru donc c'est normal ɓadoɗen ɓe mbaktaɗen yo mabɓe ƴeewen hono ɓuraten tiɗno darde men pour holko ɗaɓɓeten politique woden ɗum won wiyeɓe Ousmane Sonko so tawi o heeɓi ko Idrissa Seck heeɓi ko tan walla ko Macky Sall so waɗi proposé ko waɗi Idrissa Seck proposé ko tan o yahat ala aɗa andi il faut wasa andu Ousmane Sonko pour woɗa miijo waɗo noon woto en yejjit jamais kene Ousmane Sonko waɗi duuɓi 15 à impôt et domaine de yaltata de Macky Sall riwi ɗum toon waɗi ɗum toon radio ko wat déclaration de patrimoine mum wi galle mum omo woni hande hay siwa parde yoɓdemo rar neɗɗo wona inspection des impôts meeɗani yaltu Dakar noon par ce que 15 ans o foof ko région de Dakar woni te région de Dakar woni poumon économique mo Sénégal inspecteur des impôts waɗa 15 ans hay galle dariɗo parɗo hay a dañani
kam de kumsi wadde vérifier on société mo andunɗane président Macky Sall yo jom suudum jeyima Mariam Faye Sall proposition kala Ousmane Sonko waɗama ɓe noddi ɗum hay ɓe wi ɗum sa yiɗi totten mo ardoɗa kala ko fayi a jogade lesdi Sénégal lesdi Dakar Ousmane acca ɗum mbattani acca président Macky Sall yo joom suudu mum Ousmane sali yo proposition ji goɗɗi ɓe ƴetti ɗum hay ɗo ɗo liggotono brigade fiscale immobilière ɓe naɓi ɗum ko tubakoɓe wiyata au placard ɓe wi ɗum joni an hay woto hanti même e dossier ji faaɗi a banggue lesdi en ako way noon pour que min haaldema ha tampuɗen a jaɓani amen nanan joni hay en tagat mo to an joni won toon tan aɗa amen windan Ousmane wiɓe noon si tawi haalde gongo yo wadde feere ha ɓeɓe andunɗan ɓe respectani loi impôt Sénégal ɓe respecte loi impôt Sénégal taki oɗon kam ni wat mam ɗum continue donc waɗo noon mo andunɗani woodi occasion ji kewɗi ɗi andunɗani wayno liggot yo président Macky Sall ha hettiyanki probléme audio o mo nanɗon hakkudere mum yo Mansour Faye ko Mansour Faye nodduno ɗum wi ɗum kaari accu ɗum watta ara min naɓmago Macky Sall liggoda yo président Macky Sall nono jiɗimmaɓe waɗi sali on si Macky Sall ruttinoma hande waɗi ɗum proposé conseil économique et social ako way noon saloto par ce que Ousmane ne ko neɗɗo mo andunɗane ko sens o mo totti politique hewani tottu ɗum politique a Sénégal par ce que Ousmane jagguiri ko politique ko rewde Allah par ce que Allah hoore mum wi ko o ɓurɗo hakkudere moon woni omo andunɗane ko kam nafata yimɓe waaɓe no mum ko an haali haala jagguiri politique ko an haali haala impôt domaine Farba Ngom hanki o yalti sorti makko manda sa yiɓe émission o wi Ousmane Sonko andinima ko yeede leyɗele an noon mbiɗa Ousmane Sonko ko accata impôt domaine ko hay galle makko mo woni o gaynan yobde mo Farba Ngom wi kanko andinima ko yeede leyɗele galleji aɗa andi Ousmane wi ko mi gallam o mo yoɓat miɗa yalti wi ko gallam o mo yoɓatmi hay mi siwa parde yoɓde ha pari tigui hen wi kala andanɗomi galle goɗɗo Sénégal walla maître carré goɗɗo Sénégal wonɗo indam mi okkima on galle ha pari tigui hen wiɓe ɗoɗo haaldatmi e mon ni compte bancaire woni hen ko 239 000 si on waɗi recherche ha yiɗon ɓuur sappo teguiɗi hen yo on kam sokkaso ɗum ko 2016 ko août 2016 Ousmane Sonko waɗno on déclaration sa dartinima Dakar ɓeɓe anditɗen yeyde galleji en ako way noon ko joom'en immeuble uji premiére ɓen hay ko woni Farba Ngom on haalat Farba Ngom on woni on omo anduɗan ko jeeyowo tereji sa yeehi galle o mo jogui hande Almadi galle o sa heɗ yoɓama si yoɓama en hande 600 millions yeeyatamo ko ɗum woni jeeyowo tereji a Dakar e si omo anduɗane wi ko gallam o mo dañmini mi siwa parde yoɓdemo on wawi wiyede ko jeeyowo tereji ɗum kan haala ko Farba Ngom haali soit ko anda ko haalata ko par ce que inspecteur des impôts wona jeeyowo lesdi soit ko ɗum anni hen woni tan wadde feere ha Sénégal naaɓe jagguiri Ousmane Sonko mo andunɗane laaɓani par ce que ɓawti de ɓe ɗaɓɓiti kala ɗo andunɗani Ousmane Sonko rewin ɗon ɓe yooɓi yimɓe ɓe wi ɓe yeehe ƴewane amen dossier ɗiɗi andunɗane duuɓi sappo joyi ɗiɗi Ousmane Sonko waɗi impôt domaine yeehe bureau ɗiɗi meeɗi rewde yalti noon dossier ɗi foof ƴeewon hen kala dossier mo Ousmane Sonko memi beela nono yahrini hen ko laawol wona laawol gila deɓe ɗum waɗi teɓe yiyani hay ndiga ko dara tan hande stratégie mabɓe ko wadde feere ha Sénégal na wiya Ousmane Sonko yo politicien ɓe heɓe koɓe wotuɓe ɗum noon ɗum ɗum en jaɓata ɗum par ce que ɗum wona gonga par ce que mi haalanima ɗum joni Ousmane Sonko minen ɓuuri ko tak sukkuɗen Ousmane Sonko wonduɗen yo mum woni ko ɗum laaɓ amen ne ko neɗɗo laaɓɗo par ce que hande Sénégal wona gandal manki ɗo Ousmane Sonko wona kam ko seɗi gandal Sénégal hay métier o mo andunɗani hemo janggi sa hande yeehi on corps de métier ma ɗon taw inspecteur des impôts et domaine ɓe andunɗani peut être ɓuuri ɗum waɗ maîtriser on matière sa yeehi banggue énergie sa yeehi banggue lawol Sénégal hene woodi machallah joom en gandi e si aɗan ko manque hande politicien he woni ko gongo manque e mumen ko fewde manque hande politicien ɓe te ɗum minen ko ɗum yiɗen Ousmane Sonko ɗum won taki wonduɗen yo mum wona jawdidi totti amen wona liggey mo totti amen wona goɗɗum ko andunɗane neɗɗo ma waɗen ɗum ha welto hen ɗum taki wonduɗen e mum isi laaɓa men ne ko neɗɗo gongiyanke te ɗum wona minen tan teski ɗomo mum ina amen laaɓine ina heewi Sénégal eɓe andunɗani han ko on jiiguɓe woode Ousmane Sonko te wona haala Farba Ngom walla haala goɗɗo takata on jiigumo Sénégal na woode Ousmane Sonko mo iwa Ousmane Sonko ko député à l'Assemblée nationale
Sénégal kono heewani yaade ensemble mo jooɗo fodde lebbi kewɗi taw o yeɓɓani toon holko saabi ɗumen beele ko tama ko woni rokkani ɗumen walla mo joguiɗo dawata jamma e ñalawma suuɓa kiiɗo walla ala aɗa andi ɗum sa yi ɗum waɗi ɗum yahri noon wona erreur o mo wona Ousmane Sonko Assemblée nationale woni woni institution mo annduɗaane mo liggaki par ce que Assemblée nationale hande sa lamdima Sénégal naaɓe beele député ɓe heɓe woodi nafoore ɓe watma ko député Sénégal ɓe waɗani nafoore ɓe yoɓete tan aɓin ɗon heɓe ɗano naggam ɗum noon si woodi a nokkere a institution wona ɓe gollatɓe institution he woni responsable ɗi ko ɓe ardiɓe institution o ko ɓe annduɗani heɓe seɓigo institution o par ce que hande si président Niass yahrino noon fotno yahride ma Assemblée nationale wood rythme de travail mo annduɗani kala wonɗo ɗon député a wata waddu Assemblée nationale a goɗɗum Ousmane Sonko noon de fola député wino noon Sénégal naaɓe winoɓe on foli kam de esi ko goto wonatmi a mumen koɓe 150 min ko goto wonatmi ɗon Assemblée noon sa toon yiiɗi wonde waɗa efficace il faut woda toon majorité eyyi Ousmane noon woni ko à chaque fois ko goto toon nder maɓɓe hina woodi opposition wonɓe ɗon hay sa fottitini ɓe timmani ko tottataɓe majorité e kam hoore mum sa ƴewtidima à chaque fois ɓe tegi Assemblée nationale question mo annduɗane hemo memi intre uji Sénégal yahi pour wadde défendre Sénégal mbiɗama wawi tottu exemple ji de gouvernement Sénégal signi convention fiscale hakkundere mum yo lesdi Île Maurice yo lesdi Luxembourg ɓawtude Sénégal Macky Sall yehi signé accord de partage gazier yo lesdi Mauritanie à chaque fois si ministre de l'économie et des finances ari toon pour wadde présenter loi de finances initiale à chaque fois min teskimane Ousmane Sonko ma ƴettay ɗon konngol pour wiyaɓene nono ɓe yahaniri e o loi wona mo yahani a sens uji intérêt Sénégal te ɗum waɗi ɗum boli laabi kewɗi min yi ɗum aussi de ɓe waɗata adopté la loi sur le parrainage en avril 2018 en yii darde nde dari ɗon wondi hen yo o wiyateɗo Toussaint Manga yo député woɗɓe annduɗani opposition ɓe jeeya waɓeno Cheikh Bamba Dièye en Déthié Fall en ɗin jamonoji holno jiiɗa tan to banggue état o woni to banggue laamu ngu beele ene golla e leydi ndi to banggue kadi ɓamtare muɗum walla ala holno jiiɗa ɗumen eyyi aɗa andi hande en mbawi wiidene Macky Sall waɗi réussir mandat mum si tawi hande ɓawtide Macky Sall waɗi presque 9 ans 2012 presque ha 2021 à on moment on période ɓe wi sukaɓe Sénégal ɓin ƴetti laaɗe heɓe eto yahde Espagne a hewɓe mabɓe hay plus de 400 en ako tegi noon ɓe sankima nder gueji he ɗum miɗa andi si en hen darima tan ɗum ko preuve mawɗo ko indicateur mawɗo mo annduɗani ɓen hen wawi darade pour wiyande mandat Macky Sall ko Sénégal naaɓe fadatno mum wona ko ɗum waɗaniɓe sa naati hay e nder lesdi he holko waɗi o haalani hen to banggue kadi clandestin o kanko président Macky Sall haajino o yaltani hen pour haalde hen eyyi ɗum kam vraiment min kam heɗum kam hawni trop par ce que min miɗa fadatno mum hay waɗa message comme noon waɗata het cankide président Tandia Sanki miɗen hen waɗa occasion hono wiyate kadi profité aussi miɗen jahla koreji men Niger koreji men Mali koreji men Ghana yo Mauritanie wayno yalta hay waɗa message tokoso pour jahla Sénégal naɓe annduɗani ɓe waasi hen sukaɓe mabɓe isi hay ɗum président Macky Sall waɗani ɗum noon ɗum hollirta ko tan kam nono jagguiri laamu kam jagguiri ko hoore mum ko laamu au vrai sens du terme tubakoɓe ɗum wiya roi ko roi jagguiri hoore mum kanko président alors que wonɗen ko démocratie hande politique wirtima kam conception mo annduɗani ko hemo woodi a laamu wayino au minimum hay yaltude wiya Sénégal naaɓe wonda yo Sénégal naaɓe noon muusi e ndini ɓe annduɗani ɓe woodini ɓawtide ɓe teski ko way noon ɗum woni ko muusi noon eyyi ɗum no wiyatnomi joni hande sa raari indicateur uji Sénégal taux de chômage o mo ustaki sa wirtima Dakar natɗa nder lisde he sa yi région waɗon région de Kolda ɓe wiyatma ko temedere kala nde ƴettuɗa 70% manam capanɗe jeeɗiɗi temedere kala nde ƴettiɗa capanɗe jeeɗiɗi ɗi koɓe wasdole hettiyanke en yiide ɗum tooɓi région de Matam de maayo ngo yalti ina hen woyi guure kewɗe ɗanɗan maayo ngo naɓorɗe ha hande sa yeehi nder Ferlo fulɓe ɓen ɗon ɓe wodani ɗo ɓe jolti yo nayi mabɓe ha joni heɓe woodi probléme forage uji sa wirtinoma hande Kaolack faaɗa heede Tamba ma toon yi mbas dole ngal annduɗani an wiyata kay beela an Sénégal
sa hi Kédougou non sa hi Casamance non donc anda tigi si tawi wot andunɗani ɓe santiri Macky Sall peut-être wonata ko hakkundere Dakar Plateau yo Diamniadio te sa yehi hande Diamniadio hay anda an hoore ma ne Macky Sall ha joni laamu mo timmani ɗum wino hay nde o timmi hen waɗi noon etima ako wayi kono bourse sociale en e ko wayi noon e si ɗum ne sa ɗum ƴewtidima haago nder ko élection taki waɗi ɗum eyyi waɗat feere ha nanna hewɓe Sénégal naaɓe a surki mo andunɗani ɓen ɓe hulat toon yaltude teɓe hasba takorne si Macky Sall ƴimmima ɗo maɓɓe wasat ko wayi noon alors que ɗum ko ɓesdude wasdoloyagal a Sénégal isi wona tinnude Sénégal na wona wadde ko andunɗani ma ɗum addu natangue leydi Sénégal miɗen wiya ɓen noon si Allah okki amen ha ƴettuɗen laamu ko wayno bourse sociale en ako wayi noon ma en ɗum ɓesdu ma en ɗum ma ɗum ɓuur ma ɗum seeɗ noon par ce que Sénégal hande woodi jawdi andunɗani sénégalais kala hina wawi fada laamu ko seeɓi ujunnaji 5 lebbi 4 kala eyyi par ce que Sénégal woodi on richesse si tawi noon fornoɗen waddu or men min waɗri noon fornoɗen waddu gaz en waɗri noon PIB Sénégal ma ɓuur 25 000 francs tous les 4 mois oto banggue inondation o kadi garta hen tan hay sinno ɓenni inondation banoɗo e ko wawi hen ko eyyi aɗa andi inondation o hecci hanki mi communiqué conseil des ministres ɓe wi ko taux d'exécution mo yeehi ha 66%. Manam sur les 756 milliards ɓe waɗi dépensé ako fata à 500 milliards et si hasbumi ko hande sa yeehi Keur Massar walla natɗa ɗo a ceeɗo hen nder département de Pikine lamdiɗaɓe wiyaɓe laamu wi ko waɗi ɗo ko timmata 500 milliards ɓe wiyatma ko wona gonga ɗum foof noon addi ɗum tan ko woni de Macky Sall ƴetti laamu o noon fotno haɓrir ko tuba ko wiyata corruption haɓrani noon corruption par ce que sa ƴeewi o addinoɗo OFNAC ɓawtide yaltini rapport wi miñum omo annduɗan kam woni Aliou Sall ƴetti a pétrole yo gaz Sénégal ko fata 6 000 milliards ko riw on debbaji wonɗo on debbo wonɗo ɗon woni Nafi Ngom Keïta donc ngol diwgol ngol diwi ɗum ne ɗum okkat fit ɓeɓe andunɗani ko heɓe jogui kaali Sénégal sa ƴeewi hande corruption ɗum Sénégal wasata corruption hay goto andano ɗum foti sa yi en wodani avancement ji nan a banggue haɓade inondation ako way noon ko corruption tan addi ɗum par ce que wona kalis o manki e siko noon ɓe naftori on kalis ko noon ɗum wasi raw lawol tant que noon Macky Sall daraki pour haɓade ɗum annduɗani ɗum woni corruption Sénégal ma waɗay investir tan e si résultat omo yakori hen wodatamo hen hol ambition ngaji Pastef ɗi jogui o saaha walla kon jooɗi tan oɗon deeƴi walla ala oɗon golla less e aɗa andi parti politique kam sa tigui parti politique tan ko ambition goto woɗɗa e ɗum woni ƴettude pouvoir o pouvoir o noon minen conception omo waɗɗen pouvoir wona repos wona luxe wona confort laamu foti ko wonde ko outil foti wonde ko jogotari foti wonde ko instrument de développement foti wonde minen liggo pour parti men kala ɗum fodde heɓoye Sénégal mo heɓa toon kala ɗo Sénégal waale fini hande a village walla a quartier waɗa feere ha si iɗi jeyede a Pastef an yiyamo andunɗane Pastef wonani toon gol wadda mum pour jeyede parti he minen miijo aussi pour programme mo andunɗane maɗen mo wat présenté Sénégal naaɓe mo fayi ko andunɗane ɗum woni ɗum wiyate gouvernance locale woni minen hono miijorɗen ne mairie yo ville yo département hono foti jogorede pour nafa ɓeɓe andunɗani ɓen finata on département walla on commune minen ɗaɓɓito aussi a nder leydi Sénégal ɓe andunɗane ɓe jeyaka Pastef e si koɓe yimɓe pewɓe koɓe yimɓe tinniɓe koɓe yimɓe laaɓɓe ɓe andunɗani si en wondi a mabɓe a laamu ɗum Sénégal na fadata men ɓe heɓa ɗum eyyi donc ɗum woni senceji andunɗani minen hen liggo wadde feere woden parti mawɗo woden programme andunɗani ma Sénégal na wi hen ko e moyen mais aussi waɗen feere waɗen alliance mawɗo mo andunɗani ɓe wonatɓe hen ma Sénégal naɓe hooloɓe pour ɓe tottaɓe maire uji ɗi département ji ɗi mais janggo jaam aussi waɗen feere ha omo andunɗani ko kamum ardi parti men ina woni Ousmane Sonko te miɗen ɗum hooli a pewgol mum a compétence mum wona omo andunɗani kam laamuto lesdi Sénégal miɗen liggodo aussi yo Afrique naɓe woɗɓe waɓe no Niger
miɗen gollondirda yo yimɓe wonɓe Côte d'Ivoire wonɓe Ghana wonɓe Mali ɓe annduɗani minen maɓɓe jiidi vision mo waɗɗana panafricanisme pour woden une internationale africaine qui prend en compte les intérêts de l'Afrique par ce que hande woni probléme Afrique wona hande hay depuis 1960 woni le fait de retrouver notre indépendance et notre souveraineté hande kala wiiɗo moni yiɗi jogade leydi Sénégal walla laamo leydi Afrique a leydi nder Afrique wima si ari tegata tabal he ɗum annduɗani ɗum woni franc CFA ɗum annduɗani ɗum woni présence militaire française en Afrique ɗum annduɗani ko noon baɗe ɗe yahari hakkudere élite politique o yo élite coutumière o kala wiiɗomane si ƴetti laamu ardinta ɗum a liggey changement mo yiɗi o wadde on wona neɗɗo waɗɗo sincére wona o an ma ndunɗani ko kamum changeata to banggue troisiéme mandat président Macky Sall beela jogui a jorto a sikkani o jogorani jottade troisiéme mandat eyyi min hasbumi ko hande ɗum hay sénégalais goto fota tani hen wat sikki sakka hande ɗum laaɓi e sénégal naaɓe fof ko anni e Macky Sall woni lamdo troisiéme mandat manam waɗa posé troisiéme candidature par ce que min nanino haala mum cenki avant hina wooda deuxiéme mandat mum o wino ko mandat ɗiɗi waɗata ɓawti ɗin mandat ɗiɗi noon ma yah accira laamu o goɗɗo e si sa raari conférence mo waɗi en décembre 2019 simi yejjitani de waɗa posé question wi ko wawa wiide eyyi wawa wiide non donc aɗa andi haala waka noon ha paari tegui hen waɗi changé gouvernement o itti poste premier ministre ha remaniement omo wattindi waɗi het canki yo ɗum kew ɗum Guinée Conakry yo Côte d'Ivoire ɗum fof sa ɗum waddi kadi ɗum deeƴi kadi hankkadi te ɗum waɗi rewri ɗon ne ɗum deeƴi par ce que probléme aji yimɓe hasbatno hen fof ɗi wattindaɗi ɗi woni hen donc ɗum fof ma tak hande kala wonɗo sénégalais aɗa gumi démocratie aɗa gumine Sénégal fot continue wona modèle de démocratie en Afrique aɗa foti tinnade wakkirluɗa pour ɗum woni ɗum anne Macky Sall wasa ɗum waɗ te min miɗa andine si en hen tolnima ma hew sénégalais ɓe hewɓe ɓe andunɗan ɓe wondata hen yo mum min noon si woni hande sehil mum walla jigna ɗum miɗa ɗum haalan wiyatmi ko ɗum ko kaari on miijo yamo teg lissi accama noon par ce que Sénégal naaɓe tottima mandat ji ɗiɗi wat feere ha ɗo tawɗa lisdi ndi yaha accirani noon a jaam tawi lisdi ndi yo yaha acca Sénégal a jaam eyyi e si noon kala de tolni henne wi waɗa troisiéme candidature yo Sénégal naaɓe andune hare nde wona hare politique tan ko hare Sénégal naaɓe fof wonata te noon watno ɗen en le 23 juin 2011 si renaki ko ɓuuri ɗum Sénégal na waɗata sen hen kanko ɗum o laamori noon ko te ɗum hay adduno ɗum ɗo ɗum ɓuuri tak président Abdoulaye Wade wasi laamu en mars 2012 Aljouma Sow min jettima kadi no fotiri nen tuma kadi nomin jaɓɓima e nder yewtude nomin ɗaɓɓiri pour joddade ma dokkuɗa min ɗumen holtan ko poɗɗa wadde erago ma gomi namdaki mo jejjiɗa haalde mbaynoɗa kadi bandiraɓe e yiiɓiyankoɓe yewtere nde eyyi miɗa on yetta miɗa on waɗa félicité no feewi par ce que Dakar Buzz kam jeyama hande a média ji en ligne ɗi ɓurɗi siwde au Sénégal machallah anne miɗama waɗa félicité no feewi mi meeɗi yebde émission aji ma ɗi waɗɗa invité Baba Beydi Mal Malal Tala ɗum woni émission mo andunɗane amoni walla leñol fulɓe aussi eyyi ɗum ne miɗenma hen yetta no feewi so ɗum wirtimane wiyen Sénégal naaɓe tan kala ko ɗum hen wawi won yo en ardin jaam par ce que jaam ko fof ko ɗum heƴƴi ko jaam eyyi ɓeɓe andunɗane heeɓe hande laami leydi ndi ɓe heddorama boni duuɓi tati aɗin duuɓi tati heeɓe hen wawi wontin ko heewi hene hen wooñi noon e seeɓe ɗum wawi fewnit yoɓe hen daro ɓe waɗa feere ɓe waɗa projet ji andunɗani sukaɓe Sénégal maɓe hen wawa nangtade eyyi hakɗa ɗin duuɓi tati ɗum hiɗum wawi won il suffit hande jawdi Sénégal ndi rewne ɗon anduɗan ɗon ndi feta rewne tan probléme aji kewɗi réglé si ɗum wirtima noon comme noon wirumami tan vraiment ça a été un plaisir d'être ici miɗa salmina koriji fulɓe foof miɗen ɓe andinane Ousmane Sonko c'est vrai ko Sonko yetta et si kam ko leñol he jeeya par ce que tanum debbo o jibinɗo yaaya mum ko Houleye Sow wiyate e jeeya ko ɗo wiyate Ndiayen Pendaw e won ɗum tekkilani nde mino mum miɗen jiidi min anda hay ko jiɗɗen ko politique tan waddimi yo mum ko ɓawtiɗe ɓadimi ɗum ko hen andumi kam banggue yaaya mum ina jiiɗi yo leñol fulɓe
ɗum noon min ardinani ɗum ne min ardinani ɗum politique par ce que min ardinani baɗɗe lecci en minen ko ardinɗen woni politique ko appareil politique ko programme ko alliance eyyi fotani won ko andunɗa ɗum fot tegade a région ji walla a leñol walla ko way noon min gumani ɗum par ce que min gumɗen ko Afrique naaɓe fof jiidi eyyi heɓe fof jiidi woni tan ko histoire addata jojo yimɓe yaaha ɓe wiye ko fulɓe ɓe wiye ko on seraɓe ɓe wiye ko on jolfuɓe et cetera e so minen fof ko Sénégal fottitina amen yo Sénégal wonko ardinɗen fof ko watten yo fof ko miijotten on jarama Allah jarama Aljuma Sow en jettimo kadi no fottirte nene ko membre du bureau toon de charge de question électorale Pastef en jettimo kadi no foti nene kadi en jarnimo kadi no foti nene bandiraɓe e yewtere meɗen aadi e tongode meɗen e sappo e jeetaɓere en jetti dendagal bandiraɓe yeɓannoɓe kala yewtere nde kala en calmiɓe kala ɗo mbawi tawde nder jokinayi windere nde kala to banggue caméraman uji mo ganduɗa hoore makko Malick Mouhamed bandiraɓe min dokkon aadi ha saaha goɗɗo ɗo nden yo jaam Allah jogo min jogo on Allah jarama on jarama jere bonna nay go